To Dr. Sadiq Abba Professor jo kakkilano hunde ko ndarani bana siyasa ko hakkunde lesɗe nda ko yimɓe findi e Niger noye nanirɗa haala ka an lattaki ɗum hunde ko gatton hande e jango no nanirɗa haala wiki e Niger wodi alama ɗum yiɗi tetuki laamu ko tuccitinki laamu demokradiya. To lallai nonnon en wetiri hande dow lallai ardiɗo Niger o fintiri be hande fajjira be wato boriji jaɓugo laamu ha jungo mako diga soja en lesdi mako wato ɗum hilnayi to balantama to a laari to a waɗi hakkilo ha ko doggata ha wato hander yanayi meɗen hander ɓe wiyata West Africa wato lesɗe ni bagari wato hirnange Africa ɗo hirnange Africa meɗen ɗo to ko fe'i ha Niger hande ɗo hilnayi marɓe andal ɓe tokkoɓe ko fe'ata hande be jango waɗi hande ko duuɓi ɗiɗi ɗo laara alamaji ɗuɗɗi binɗirɗi hollama dow wato arduɓe ha nder hirnange leddi ɗo wato Africa ɗo ɓe ɗo mari boofe ni vagare dow wat suynata soja en dow warta laamu jaɓa laamu ngam wo'ina irin boofe ko arduɓe man wontiri jotta ɗo alamaji ha Niger ni hanju woni wato leddi man o suɓama on laawol demokradiya talaka subtimo amma to a laari wato laanirmaji ko fe'ata ha Niger lesdi Niger a laran do lallai talaka kam wala tammude ha nder ko dogata saɗirmaji ɗuɗi jemma be nange ndungu be ceeɗu wato ko nyame saɗi asibitiji hakkilinai talaka janɗirɗe makarantaji talaka hokkanama hakkilo jonde jamma warti bana gertoɗe ha Niger na ko nyame ba hadare nyame hanju ɓuri saɗugo ha Niger to ko fe'i hande ɗo lallai to hamo mari hakkilo ko kuma mo tokkata laanirmaji hande be jango ha yanayiji lesɗe Africa ardugal Africa ko kuma Africa hirnangeri Africa wato hilnayi ɗum kulni ɗum amma bo ɗum hilnaka. To amma lattaki Niger ndi ngori nder lesɗe hirnange Africa ndi ɗum waddi soji en lesdi yasi ɗuɗɓe lesɗe ɗuɗɗe ngodi soji en mon nder leddi ndin ɗumi waɗi ha joni ɗum heɓayi jonde jam kadi wato ɗon nder ko waɗi wato to ɗon soji en marɓe yiide lesdi maɓɓe ha ɓerɗe maɓɓe be hanumo maɓɓe be ha yonki maɓɓe ɗo wato hujja ɗo ko waɗi ardungal Niger acce soja en lesɗe wane limti dow nasta nder Niger arandere kam sai a yima ko waɗi on lesɗe ɗo pat wari ha nder Niger ɗo ɓe ɓuri lesdi Niger ma yiɗugo Niger na ɗiɗaɓre bo ɓe bincika ɓe laara ɗum on kuure maɓɓe ha nder Niger ɗo nde ɓe nasti kam ɓe waddi jonde jam ha nder Niger na irin en ɓe ɗon handi kuma fu ema ko e hoore mum ko kuma himɓe Niger ɓiɓɓe Niger ema ko e maɓɓe wato soja en ɗon ɗuɗɗum lesdi kala kala fere fere nasti nder Niger duuɓi e duuɓale amma hande wala jonde jam wala yahugo yeeso lesdi nyamande saɗi ngurndam saɗi wato wala ko wala ha nder Niger so ɗo miɗon laara ha nder numo am ko ha nder famtuyam dow ɗon nder hujja ko waɗi ma soja en waɗi Niger waɗi ko waɗi hande fajjira ɗo. Eto amma Professor to en dari laamu demokradiya wartino hirnange Africa bako duuɓi shaliɗi banda lesdi Togo wala leddi ndi mbi'ata ardiɗo leddi ndin o neɓuɗo sei Yaya Jammeh joni e ɗum wi'a Yaya Jammeh dilli mo Gambia ɗum heɓi e Togo tan lutti sei nda hunde e waylita joni Guinea arti waɗi Mali waɗi Burkina Faso waɗi hande ɗiɗi Mali waɗi hande ɗiɗi nden joni Niger kadi bo wolwete dow haala muɗum ko tabbiti ko tabbitayi fu ni holli dow ha joni laamu demokradiya joɗaki ko waɗi mbiɗa darata hirnange Africa kadi bo e warta laamu soja to lallai mi sey be emɗe maɗo min mbawmi imama ɗume ko ɗume laamu demokradiya man fintini talaka ha hirnande Africa ɗume demokradiya naftiri nde
hollam ñalom lesdi woode nder hirnange afrique ɗo dow ɓe jogii démocratie junngo ɗiɗɗiɗi fi sabilillahi ndene bo ɓe ɗo nana belɗum démocratia ɗo feesini ɓe, démocratie ɗo welni ɓe, démocratie ɗo hokki ɓe hakke jonde jam. Wala nde a laara ɓikkon siyasa ko jooɗi ɗan ɓikkon siyasa waɗoɓe siyasa laamiɓe siyasa ɓe wala enɗam, ɓe wala hakkilo, ɓe wala ɗowtare, ɓe wala ma laanirmaji ɗum talaka. Kanjum waɗi so soja ɗo kanko o jooɗi ɓe arti ɓe eltimo dow yiɗugo leddi, ɓe eltimo dow yiɗugo talaka, ɓe eltimo dow jonde jam. Kujeji tati ɗo pat ɓi siyasa wola. Min kam ha nder numan kam na démocratia ko sojon hani ɓe haɓa dow majum ba, a'a caka démocratie be soja ɗo toy on caka ɗiɗi ɗo waddinde talaka hirnange africa jonde jam, yahugo yeeso lesdi, nyamande feesa, asibiti feesa, jangirde feesa. To a laran andi ko yimɓe wiyata kanjum woni to ɗum laamu goɗɗo on mo ɓe suɓata, misalu ɓe suɓamo to o waɗi boɗɗum ɓe acca mo jango ɓe fuɗɗita ɓe subta mo, to waɗayi ko woɗi to laamu goɗɗum laamu mako timmi ɓe wara ɓe subta goɗɗo keso, ɗo démocratia. Amma to soja hanko tan sai nde o yiɗi fu hemo o meti fu. Ha démocratie pat barka ma laran himɓe no jotta ha Gambia mo yiɗa dillugo goɗɗo mo wino kanko waɗa nduɓi tati tan hande oɗo habda joɗugo dindindin. Kamɓe man fof ɓeɗo mari futtere ay kamɓe ɓe wona ɓe yiɗa dillugo ɓe canja wato didade lesdi maɓɓe ɓe wiya ɓe waɗan ɓe yahan yeeso. To nonnon soja man bo to ɓe wari to kamɓe pat to ɓe jaɓi laamu ɗo be bindigaru, to ɓe waɗai ko handi ɗon nde ha nder himɓe soja maɓɓe kamɓe ɓe yardata ɓe ittamo kanko ɓe waɗa goɗɗo feere. So pat fotan kalto a laari min ka ha shawara an kam ha numo am ha andal am seɗɗa ko mi mari ɗo kanjum on talaka ko handi dama talaka, ko handi hoosa hakkilo talaka ha duniyaru kanjum on woni na hala soja na hala démocratie ba. Moy on arduɗo mo yiɗi talaka, moy on arduɗo ɗo mari wato yiide lesdi nder ɓernde mako, ɗo mari hawsa mbiyata kishi lesdi marɗo kajal kadi yewwa mo on haajata lesdi mako, mo on waala be lesdi mako ha ɓernde mako, ɗo ɗana be lesdi ha ɓernde mako, ɗummo fajjira bo ɗo finta fajjira bo be yiide lesdi mako ha nder ɓernde mako. Kanjum handi talaka laara, na ha démocratia lallai lawol on laamu ɗum laamu, soja ma ɗum lawol on ɗum laamu. En laara caka ɗiɗi ɗo toy on ɓuri yaadugo be meɗen, toy on ɓuri hokkugo talaka riba, toy on ɓuri hokkugo talaka hakkilo mo waala. Mi andi ha duniyaru jotta démocratie on ɓuri nan ɓamtago. Duniya pat ɗo jogi démocratie jungo ɗiɗiɗi, duniya pat ɗo woyna démocratia. Amma to a himi a laari bo ɗon sa'e feere lesɗe feere yahata yeeso sei to ɓe heɓi arduɗo mo uccata talaka, mo ɓiɗɗata talaka wooka ngam leddi man yaha yeeso. To irin hirnange africa yiɗi irin arduɓe ɗo ngam en ɗo torra sosai. Jotta hamo kama misali caka Mali be Faransa ɗo tinni ɓe jogi no nane ha laamu wato ɓe mbiyata colonialisme be turanci. To wala mo ɓe subtata démocratia ha lesɗe Faransa jogi biyama vurti ɗo hoola be Faransa ngam ɓe pat ɓe hulan. Ngam to a waɗi haɓɓi be Faransa ni a ɗaɓɓiti ndimumani ha Faransa ni ɓe waɗan ɓe ittete ha laamu. Amma to soja laara ko Mali watta, o bi o watta jungo United Nations peacekeeping no tokka ha Mali, o bi Faransa acca ɓe ɓital no ɓe yera yeeso. To iri maɓɓe min yiide ha Africa, ha hirnange Africa ɗo na tanga ɓe subtima démocratia aɗo hosa ceede to waadima timmi a biya ɗaɓɓitan tabre wawtirako. Ai ta ɗo vola haala ta ɗo ko a hulata haalata goɗɗo laama warta wato bana ɓe ɓeta dictator be turanci. To warta laamu goɗɗo o regga o haɓɓa mo o yiɗi, o regga mo o yiɗi, o yofa mo o yiɗi. To a ɗo hula kanjum on ha laamu soja, to ha nder laamu démocratie fa min ɗo mari ɓe ha Africa ɗo. To amma docteur to a ndaari joni
ko waɗi hamɓe bano kawtal lesɗe Africa ECOWAS iri bana kawtal lesɗe Africa African Union bana majalisa mobgal duniyaru ɓe fuu maɓɓe e kawtal lesɗe Europa bano EU ɓe pat a taway joni to goɗɗo yiɗi waylutuki diidaɗi leddi mum ɓedda laamu mum misalu Alassane Ouattara bano Alpha Condé en a taway majalisa mobgal duniyaru ɓe bolwata e ɓe andi bo neɗɗo o hanko ma sembe o hutiniri soji en o naftori o seɗɗa kendata hakkunde maako hanko ma bana gaɗuɗo tuccitinki laamu leddi no soja watta ngam soja en ɓen o naftorto o jooɗo dow laamu amma ɓe bolwata sey nyande soji en jaɓi laamu ko waɗi ngi'ata ɗum waɗoto ɗum andi e sembe ɓe teti laamu ɗum wolwata amma nyande soja bo ko on iri moye jaɓi laamu sey ɗum wi'a ɗum yerdaki mo to wato ay hujja man gotel on ay himɓe araban harfan o taara en ɗo ko kuma tawi ha lesɗe arab en ɓeɗo jooɗi laamu gargajiya on ha lesɗe arab en ɗo ɓeɗo tinni himɓe maɓɓe jemma be nange amma a laara o laamu volta ha duniyaru ngam hujja man gotel on ngam ɓeɗo o taara en ɗo be lamlamɓe arab en ɗo be ko nandi bana maɓɓe ɗo ɓe arti ɓe hokkiti yimɓe ɗo ndemu leddi maɓɓe ɓe arti ɓe hokkiti yimɓe ɗo risku leddi maɓɓe ɓe arti ɓe hokkiti yimɓe ɗo wato hakke talake en lesdi maɓɓe kanjum to goɗɗo feere wari canji ɓe wofa wa to min kanjum en bo Afrique handi en famta en finta ha nder koyɗi meɗen ha nder koyɗi meɗen dow lallay kala mo wari huwina men pat to yiɗi o haɓa ko be moye ha lesdi yaasi to ni o huwinan men fi sabilillahi to en wawa ɓaawo maako en tokka mo en owtina mo ngam en nana belɗum lesdi men bo yaha yeeso amma to en tokkitini yahudu be nasara be nafiki en duniyaru do kay seydi ko ɓe yiɗi en watta ha lesɗe meɗen to tabutum en mayan maccuɓe en mayan horɓe en mayan nder talakaku bo to mata ndari joni laamu Niger ɗum hande nde soji en maɓɓi laawol ɓe kadi ardiɗo leddi wurtaki ɓe maɓɓi inare nden bako ma ɗum tabbitina ko ɓe njofaymo ko ɓe njofatamo lesɗe duniyaru fu ɗon ummi waɗi ka wolluki amma ta a ndari ko waɗi ɓe bolwata sa'i ɗum yiɗi waylutuki e sembe joni bano mo Gambia giɗɗo waɗuki ɗum goɗɗo derkejo famaro mo ɗum yiyata o wari o wo'ini laamu o farti Yaya Jammeh mo laamu kalluɗum ko waɗi ɓe nde'itata ɓe mbawata wiki lalle ta wayliti diidaɗi leddi maɗa e min gerdatako ma ko waɗi man ngam kamɓe waddi irin himɓe man laama men ko waɗi ngam kamɓe himɓe ɓe waddi ɗo ɓosaji maɓɓe on ɓe wiyan ɓe wohuɓe woha siruɓe sirwa ko waɗi bo ngam kamɓe ɗo ɓe masinje en maɓɓe on to ɓe wi ɓe wadde ɓe waddan to ɓe wi yaare ɓe yaran to ɓe wi sigu ɓe sigan to ɓe wi hoosu ɓe hoosan to kanjum waɗi a larta ko ɗume ɓe watta ha lesɗe maɓɓe to ɓe ɗo arde lesɗe maɓɓe to nini ɓe ɗo ɓooshina lesɗe yaasi ɗo wala ko damɓe amma to goɗɗo feere waran canja ɓe luutina ɓe laamuɗo to warde ɓe fitina ɓe ƴumma ɓe ɗo woha ɓe ɗo hoola duniya fof ay ko ɓe waddi o haande amma saha ɓe ɗo zamba talaka ɓe ɗo torra talaka kam tunde kam ɓe ɗo heɓa damat ɓe volata so min kam to a laari ko haandi yimɓe Afrique waɗa to ko haandi talake en hirnaange Afrique waɗa jotta ɗo kanjum woni a laaran kala haɓe jaɓi laamu ha jungo arduɓe ɗo pat talaka vurtan dow laawol o seeta ko waɗi ngam talaka seyay laamu maɓɓe man ɓe nanay belɗum laamu yimɓe ɗo kanjum waɗi enen bo haandi en finta en famta dow lallay himɓe ɗo ɓe laamay ngam meɗen ɓe laami ngam koye maɓɓe be wato jagoro e maɓɓe ha lesdi yaasi to habre on caka yimɓe ɗiɗi ko en yalwita en nana belɗum ko ɓe ɗo bo torra yimɓe leddi yaasi torra ko yimɓe leddi yaasi feesa nana belɗum enen bo en dinga en maya nder torra caka ɗiɗi on en subta gotel to amma ɗume hani ɗum waɗa ngam yiiki yimɓe laamotoɓe ɓe ngaɗani subtuɓe ɓe ko ɓe subtani ɓe bano ɗiɓe gancata ɓe bolwa sa'i ɓe ɗaɓɓitata laamu ɓe njaha wuro ngo ɓe njaha ladde ɓe njaha nder wuro ɓe njaha ɓe mbi'a mi waɗay ɓe ngaɗata ɗume hani ɗum waɗa joni e lesɗe nasara en ta ndari to goɗɗo wi waɗay a taway ko o waɗayi ɗiɗi fu amma to o wolwi temerre a tawan famɗi bo o waɗan 50 ɗi o waɗayi bo o wiyan nda ko waɗi enen bo he tawa goɗɗo to o wari ko o volwi ɗo sa'i o wari o ƴeengi dow laamu ni o yejjiti goɗɗo fu
to ko waɗi ha Africa ɓen ɗo vola haala hirnange Africa ɗum a laran daroɓe siyasa ɗaɓɓitata laamu waɗoɓe wanca ƙawweji gureji ngam ɗaɓɓita cuɓiki talaka en a lara na himɓe kirki on ba ha nder wuro maɓɓe ha nder ɓe anda ko damata leñol maɓɓe ɓe anda ko damata keddiraɓe maɓɓe ɓe anda ko damata ɓe anda fitina wontiri nder ƙawe maɓɓe ɓe anda fitina wontiri nder wato mbaɗo mbiyata karamar hukuma local government maɓɓe ɓe anda fitina hukumaji laamu pamari kadi hukumaji laamu pamari ɓe anda ko doggata ha nder hukumaji laamu pamari ɗo sabi oɗo wiyama kamɓe yiɗi a subta ɓe yaha Abuja ɓe warta ko sénéto ko house of reps koko ɓe a subta ɓe yaha house of assembly ha state koko ɓe wartano governor ko président kuje ɗo mari fitina manga en habda ha Africa musamman ma Africa a hirnange Africa ɗo en tabitina kala mo bi daran cuɓi pat to kanko ɗo lallay o yerdama o dottijo on o wawan jogugo amana nden oɗo mari basira be fasaha be sembe kajal huwugo talaka ɗo kanje ɓuri saɗugo ha lesde Africa a laran kala mo wi daran pat waran fewama on tan mi wannete ɗo ñande o va'i laamu pat o joɗi dow korwal ɗo an be mayɗo pat fotan kala mako a wola to hande talaka finta ɗumma ɗaɓɓita caka maɓɓe ay da soɗo wari wi on futtama wawi hande talaka joɗa waɗa shawara jotta dotti en ɓe hebbini kala ƙauye fof hande kala ƙauye pat dotti en joɗa ɓe wi ha nder ƙauye ɗo wane be wane kamɓe on en andi dotti en wawi jogugo amana ko kuma kamɓe on dañi ɓikkon duri ɓikkon maɓɓe ɗo ɓe ɓuri ɓikkon men jogugo amana be hakkilo to en usen fu en hawta ko'e meɗen en subta ɓikkon ɓeɗo kamɓe wiyata wanna men wakkilta meɗen ko ha local government ko ha jiha ko kuma ha tarayya Nigeria pat non hande ɓe waɗa amma ɓe wattako sai goɗo wara caka cagnage a andamo a anda ha o iwi a anda asgol mako waro kama naira ujunere gotel ko ujunere tati a subta mo sai ɓawo duuɓi nayi fayinta bo no watta o huwina maɗa shawara min kam komi somdata talaka na ha Nigeria tan ha hirnange Africa pat kanjum woni en jooɗa en ɗaɓɓita moy on dottiɗo haaje moy on dottijo mo wawata jogugo amana moy on dottijo mari kajal ha yotti to keddumako ɗo torra o yiya bana kam on torrata moy on endata ɓi keddum to ɗo nana weelo moy on to saare keddumako wuli nangi yite o wawan o senda saare mako ɗiɗo hokka keddumako reta saare mako ɓe ngam keddumako ta torra iri maɓɓe hande en ɗaɓɓita en hokka laamu ha jungo maɓɓe na yimɓe warata tan caka cagnage wala ko sendiri sojajo mo hosata bindigaru jaɓa laamu be ɗan siyasa mo warata soda suɓi maɗa ha ƙauye maɗa ɓe pat ɓe fotan kal ɓe pat zalume noon wala dottijo caka maɓɓe ta waɗi sama mo jaɓi laamu be bindigaru ndego kanko kajal waɗi o jaɓi laamu ndego o huwinte seɗɗa to nam ɗo wiya démocratie voɗay ba amma démocratie ha nder naftirta haɗɗo jotta yaratamen yeeso to amma joni to en ndaari leydi Niger ɗo leydi famardi ndi wala yimɓe ɗuɓɓe amma ɗume waɗi ta ndaari waylutuki laamiɗo e ɗuuɗi famɗi fuu to ɗum waɗi duuɓi seɗɗa yi ɗum subti Muhammadu Usman ɗum wari ɗum tuccitini laamu maako on fuɗɗiti Ba'are wari hanum ma tuccitina nden Tanja wari laamu tuccitina joni Isufu waɗi jippake hokkiti o nda kadi bo ngokka futti ko waɗi mbiɗa ngi'ata leydi Niger hayri ɗum ɗuɗɗini tuccitinki laamu to ɗon bana hujjaji bana tati arandere ni lesdi Niger risku mari wala ha jungo ɓikkon Niger Allah waɗi risku be barkaji nder lesdi Niger to risku be barkaji Niger ɗo wala ha jungo ɓiɓɓe Niger kanjum arandere sam namba ɗiɗi wato canjugo laamu ɓe tuccitina laamu ha Niger ɗo na ɓikkon Niger o mari volde on ha ɗum a'a himɓe hujjata risku Niger ɗo taka maɓɓe on haɓata to ɓeɗo jaɓi ɗo nyama to ɓeɗo habdi kamɓe waɗa lawol no ɓe jaftirta kamɓe bo to na ɓikkon Niger on jaftata laamu ɗo ba
marɓe jungo marɓe himɓe jogi risku Niger bana uranium nebbam maɓɓe wee ko luuti iri man kamɓe on haɓata jefta laamu ɗo wato risku les leddi ko Allah hokkiɓe kenan ko Allah hokkiɓe ɗo ɗuɗɗum bo alhamdulillah Allah barkiti Niger ni bagata les leddi ɗiɗaɓre bo a laaran arduɓe yimɓe mbiyata arda Niger man na dottien on ba to o goɗɗon dottijo o fewata o hiilatama a talaka o wujjintama risku maɗa o haɗatama hakke maɗa to iri himɓe ɗo caɗɗum heɓugo na ha Niger tan ha lesɗe Afrique pat caɗɗum heɓugo ɗiɗaɓre on ɗo kenan kanjum waɗi turugo ɓe saray sam ngam to a tuuri ɓe talaka ɓurta ɗo nana belɗum to yimɓe jaɓata laawol andi to a tuurimo a tuccitinimo talaka ɗuman hawa be ma dow laawol ɓe tuccitintaɓe to ala ɗiɗaɓre kenan tataɓre bo talaka damay be gomnati ko gomnati damay be talaka arduɓe damay be talaka en ma damay be ardu ngam wala waɗugo beta trust wala yerduye hakkunde maɓɓe ɓe gerdotorayi wala yerduye nawwa wala yerduye caka talaka be ardiɓe ɗo hiila talaka ɗo fewa ɓe talaka bo ɗo jongene laaraɓe da Allah hawte be fewoɓe be hiiloɓe timmi wala yerduye caka maɓɓe kanjum waɗi kuje pat ɗo yiɗɗo hendu seɗɗa wara vuwa ɓe sakkina kala mo hendu vuwi pat bo talaka ka seyan on tan fella alhamdulillahi Allah wadduna min mo endatami to koɗo feere waɗi fayinte bo ɗo fewa ɗo ñaama amana ɗo wujja talaka feeto Allah am min doggitirma Allah hisnu amin to ɓe ittimo kanko talaka hella amma talaka bo wala sembe hawtugo hoore wiya nda oɗo on dottijo en waɗa mo wala en wawata to didaji tati o kanjum waɗi turugo ɓe man koye ɗum to haragare balɗe ɗe on jooɗino e moftorde on bolwi dow haala ko nandi iri ɗi ɓillaji ɗi ardotoɓe lesɗe Afrika ko waɗi ɓe jippinte ko waɗi laamu woɗata ko a wi'ay min seɗɗa nder ko ɗum moftorde mon nden wolwi woɗi ko ɓe wiyata Social Science Academy Africa wato kala mi tammi internet oho nam wodi mo joni on se misi yawwa mi tammi téléphone maɗa ɗum yawwa e jotta lori nam to alari min joɗi min voli bana lesɗe waɗi jeenayi min voli dow ko waɗi on ɓe canjata laamuji ha West Africa jotta hirnande Africa kato ɓe waddi bana lanirmaji guda 12 amma guda 5 on mari daraja sosai arandere ni wala andal siyasa sosai ha Africa wato talaka anda andal siyasa anda hakke muɗum ha siyasa anda bo daraja muɗum ha siyasa wala ɗum ha Africa ha West Africa ha hirnande leddi ɗo kanjum arandere ɗiɗaɓre bo wala jam'iya wato jam'iya ɓe wiyata ɓe fulfulde ko political parties wala jam'iya bano party ni tan tinda en ngala ɗum e fulfulde party wala party ɗum démocratia yottiya laarego ha nder lesɗe 10 ɗum irrange Africa ɗo pat wala party man so en wala party on bo kanjon bo wato jaburu ɗum démocratia to amma non mbi'irta wala non mbi'irton moftorde mon wala party to a ndaari e Nigeria en ngodi PDP en ngodi APC to a ndaari e Niger wodi CDS Rahama wodi RDS wodi PNDS inde on wala yonki to ɗumi waɗi inde on wala yonki ko waɗi man wato kuje ni ɗon laɗumaji ni bagare ko waɗi party amin inde on wala yonki ɗo arandere ni wato wala ko wiyata ideology party political ideology wala party ɓe mahinga dow political ideology wato ɓe ngala miijo maɓɓe ɗo miijo maɓɓe hamɓe nda ko ɓe giɗi waɗuki ɓe ngala ɗum ɓe ngala ɗum kamɓe kam aqida maɓɓe ni ɓe jaɓa laamu tan kanjum wona aqida ba
kan ko bosaron ta eltindu du wonnete do kam so parties man wala aqida kan jodi wala demokratiya jota ha hirnange Africa tattabre bo wato ɓe ɗon nastina ɓe ɗon nasti lesɗe yaasi ɗon nastina harka maɓɓe e nder harka hirnange Africa ɗo sosai bana France bana Britain bana ta tokkiri bana Portugal go ko himɓe renino men bano laaminoɓe Africa iri Portugal ayi kamɓe laami bana Guinea Bissau en bana Cape Verde en konande to ay Ingila Faransa Portugal ɓe ɗo waɗa hunduko ɗuuɗi ha nder harka meɗen to ko waɗi bo arduɓe meɗen na dotti noon ba ɓe hulataɓe hay to jotta bana Abacha en Allah mayno Allah yafu Allah hinnuɓe bana Gaddafi en bana Jay Rawlings en bana Samba Sankara en a foti a waɗa jungo ma hunduko ma nder harka lesɗe maɓɓe ɓe accatamaɗa amma yottuɓe arduɓe men jotta ɗo ɓe ɗosaji ɓe ɗo ɓosina lesɗe yaasi ɗo sosai kañum tatabre nayabre bo en sali wato mahugo risque meɗen ha Africa hirnange Africa en ɗo mari risque uji ni bagare amma en mahay ɗum sosai jeɗa bana Nigeria en ɗo mari pétrole en ɗo mari gold en ɗo mari diamond en ɗo mari koko ndemri ɗo hebbini ha Nigeria ko ndemri tan yetti ko joga Nigeria ha jasi pat amma en mahay ɗum Niger o laara ko e mari ɓe mahay ɗum walla lesdi mahi Ghana mahay Sénégal mahay Ivory Coast mahay en ɗo warti Allah en yurmuɓe kanjum hujja nayabre juwabre bo wato to a laari talaka meɗen ha hande wala mo nasata jam'iya wala mo nasata party ɗo inde on tan party wala aqida party wala membership wala himɓe ɓikkon sare siyasa mo biyata ɓe kala lewru pa wadde naira temere ha Nigeria a waɗa register party wala register member to min voli kujeji hayti lanimaji ni bagare bana 11 amma juiɗo ɗon nder yeesoji kanjum yeesoji ha nder hujjaji min bangre to ko waɗan tasiri ko tasiri Allahu alamu jotta kam to jon docteur min getti masin wallahi e heɓuki nasta nder jawleru kode to Allah jaɓi min nodditete nder taskaramji amin yeeso min sheke sosai e nastuki maɗa to mi yettu suka Allah barke Allah shiru en hokku en nasara kanguru ngam meɗen amin Allah hokku en jonde jam e leyɗe meɗen amin madalla docteur min getti madalla